jooni e nganndi mawlide Allah e yettidde ɗum e remirde ɗum e yettidde ɗum barkinoare heɗaani gooto e battude ceerno radiyallahu taala an Ibu Ba an noon keɗagol mum fotaani nanude e keɗagol yaafagol radio timɗen moƴƴi keɗɗen ɗum moƴƴi yo joom machine-aaji ɓe kaccinno janni machine-aaji haa gonɗe gasa o wi omo salmina on salminaandu rooɗiindu imanaaji tati salminaandu ndu on neeɗaani nande e noppi mon salminaandu ndu on neeɗaani miijaade e ɓerɗe mon o wi salminaandu ndu on jiyaani ɗum ina windaa e defte. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jetti Allah subhanahu wa ta'ala kala ko mbaɗɗen e ɗum sinno en mbawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum e yiɗe no Allah rokkiri en ni eno moƴƴirani en ni eno waɗirani en ni e barke ceerno men radiyallahu ta'ala anhu e seeremɓe muɗum nduɗo salminandu ndu calmina ɗen e oɗo subaka e ɗiɗo konguɗi ɗi nanɗen gonduɗi e annoraji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moƴƴuɓe so ina kalanno ko wayni ɓe natanno ko nder cuuɗi ɓe udda ɓe ƴewto e koye maɓɓe woni tawaɗo ɓe palto taweteɓe nde wonno ko ɓe jogori haalde ko hunde nde ganduɗa so tawi naati e noppi foti tan ko yettade ɓernde jooɗo toon jaɓe gonɗine fiɓe ko noon ɓe mbaɗatno enen ƴettode wodani Allah ko waɗeteno e cuuɗi taw ina udda ina teska taweteɓe enen mbaɗanama ɗum e boowal en kalanama hen ko haaleteno ko alda e dentagol en kalanama hen ko haaleteno taw ina wondi e dentagol en kalanama hen ko haaleteno taw ina wondi e dentagol walla taw ala e dentagol enen Allah waɗani en ɗum ceerno men radiyallahu ta'ala anhu Allah ina rokkimo wawde haalde ko haalata kone kadi omo andi ɗum ɓe o haaldata ɓe omo andi ɗumen no haaldirta e maɓɓe omo andi ɗum ɗum waɗi ko haaldiɓe fof so naati noppi maɓɓe Allah reena ɓe ɗum jooɗoyo e ɓerɗe maɓɓe ko renteteno haa cuuɗi udde kamɓe koye nder bowal ɓe mbaɗante ɗum Allah waɗana ɓe ndenka ɗum jettoyo ɓerɗe maɓɓe goto meɗen fof enen tawaɓe ɗo ɓe goto fof ina nani ina gonɗini ina jaɓi ina fiɓi ɗum ina jooɗoyi e ɓerde muɗum ɗum waɗi joni ɗum ina nafi ɗum ene nde en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en mbi alhamdulillahi rabbil alamin salminandu ko firata ko yo tisal Allah subhanahu wa ta'ala yo won e moɗon e jurumnderu Allah subhanahu wa ta'ala e barkeji muɗum yo won e moɗon ndun salminandu eto salmini ɗum to eɗo salmini ɗum ɗo eɗo woni e seeremɓe makko ɗo eɗo woni e cheikhana ahmada tidiani ɗo radiyallahu ta'ala anhu eɗo woni e nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam eɗo ɗum ɗo fof woni
e Allah subhanahu wa ta'ala salmineede toon nduɗo salminandu ɗum ko malu ɗum ko ɓural ɗum ko dañal ɗum ko kala moƴƴere en jettiri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno de ko enen Allah yiɗi ɗum en dañiri hono noon nonno Allah yiɗi en ɗum en dañiri ɗum hono noon kala ko Allah rokki koko heɓoto kala ko rokki so ɓeydanima moƴƴere walluma no pandinirɗa ɗiɗo moƴƴereji pandingol muɗum heɓoto koye ɓeydade tinnade e moƴƴinde dewal Allah subhanahu wa ta'ala e ɓeydade tinnade e moƴƴinde sunna nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e ɓeydade tinnade e moƴƴinde lawol cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e ɓeydade tinnade e moƴƴinde almudagal mum e ɓeydade tinnade moƴƴinde en ɗam hakkude muɗum e julɓe e rende hurumaji maɓɓe e yidde ɓe e yinnade ɓe eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala e jurum ndeeru mum e moƴƴere mum e ɓural mum yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu Allah waɗa en jaɓaɓe Allah waɗa en jaɓanaɓe bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati cheikhina Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ceerno men yo Allah yomo moƴƴere kanko e seeremɓe makko bawɗo nannude en ɗiɗo konngudi bawɗo nafirde en ndeɗo moƴƴere hanki e hande e janngo hanki e hande e janngo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala e jurum ndeeru mum e moƴƴere mum e ɓural mum yo Allah junnan en gurdam ceerno men radiyallahu ta'ala anhu Allah junnan en gurdam makko yo Allah ɓeydan mo cellal e sembe enen yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi yo Allah waɗa hakkunde men kawral yo Allah waɗa hakkunde men kawridina bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeɗemɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yoɓ ceerno kanko e seeremɓe makko jobbi moƴƴiri ndi o haandiniɓe to makko yo Allah ɓeydanɓe teddungal e hurum e mallineede e ɓeydeede e ɓeydaneede to Allah enen ne yo Allah rokku en nande ko ɓe kaali ko to poɗɗen nande ɗum to eno poɗɗen nanirde ɗum ni yo Allah yaɗen kadi faamde ɗum newnana en kadi huurde ko ɓe paandani en heen ko to ɓe noddi en toone yo Allah rokku en nowtoyaade ɓe toon to ɓe ɗowi en e to ɓe ɓaari en toon yo Allah rokku en yaadude e maɓɓe haa jottodoyoɗen e maɓɓe to ɓe mbaawi yottaade fof tawa hay gooto selaani hay gooto selmaani hay gooto saamaani yo Allah waɗiran en noon yettode woodani Allah dokke Allah ko pecce ɗiɗi en dokkal rewna ko e sababu dokke ɓurɗe mawnude ɗo noon ɗen ndewna tan ko e sababu mawɗo o woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗen ngoni wahbiya ɗen dokke noon nduɗo salminandu ko hen jeeya salminandu ndu to ƴoogindu to ko kanko e seerenɓe makko e cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo tagi e ruhu nelaɗo Allah ɗo sallallahu alayhi wa sallam e ɗo woni Muhammadu e ɗo woni Ahmadu ɗo ko ɗon o ƴoogi nduɗu salminandu ko heedi ɗum dow ko ko kanko e seerenɓe makko nganndi ɗum o tellini salminandu ndu o rewni ɗum e ɓernde makko feeñi e
ɗemngal makko nanɗen ɗum woni no ceerno ibnu umar wiiri ni ko ɗum ɗo ɗiɗo waari daatuuji ngarananno ahlullahi en ɓe ngona e suɓanaade waarido o no yanirta e yimɓe nde wonno ina e dokke Allah ko yo neɗɗo jaɓtan ko yo neɗɗo nantan ko yo neɗɗo wele tan sa wi aɗa faloo ɗum tan ɗum faltotoma yaltinma jokka haaju mum ɗum noon addanannooɓe suɓaade haalanteeɓe ɓe e nokkuuji kaaliteeɗi ɗi e no haaldirteeɗi ɗi dokke Allah noon nde wonno suretaake kanko ceerno radiyallahu taala anhu ene jeeya ko Allah rokki mo somo haala o ƴeftati yimɓe ɓe o nawa ɓe to woni to o haalda e maɓɓe ɓe paama haala ka toon o tellina ɓe ɓe ngarta to ɓe ngonno to ɓe keddo e no ɓe keddorino ni kanko o heddo to ɓe tawnomo to ɗum waɗi en jetti Allah nde Allah waɗi tawi ko on woni ceerno men eɗen duwonomo kanko e seeranɓe makko hayti cheikhna ahmad tijani radiallahu taala anhu kala tan ko Allah haandiniɓe e moƴƴere yo Allah waɗanɓe ɗum enenne yo Allah rokku en heddade e ndiɗo mbaadi ko ɗum ne kadi woni ko joorta sabu fala yamanu macrallahi illa al qawmu l khasiruna neɗɗo hoolotako kono noon ina jogoo njorto sabu haslatani laysa fawqahuma shey'un min al khayri haslatani laysa fawqahuma shey'un min al khayri geɗe ɗiɗi ala ko heediɗe e moƴƴere to baŋnge dow husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillahi moƴƴude njorto to Allah e moƴƴude njorto to jiyaaɓe Allah moƴƴude njorto to jiyaaɓe Allah noon ko yidde ɓe e yiɗande ɓe e yiide ɓe e nafde ɓe fodde ko mbawɗa nde wonno bani adama Allah tagdi ɗum ko e timmal walaqad karramna bani adama saɗa yiɗi yo naftoro ko woni e juuɗe maako tan laabudda njiyamo laabudda jiɗamo laabudda tinamo o yiima o yiɗma o tinma o daña ko wonanmo toma to ko ɗum waɗi ɓeyduɗen tinnade no moƴƴi e yiɗodirde taw sabu Allah e yiɗodirde moni kala yiya goɗɗo o moni kala tina ɗum barkinoro ɗum ɓeyditoro ɗum haɗata dokkal ma ngal ɓeydo wellito sabu Allah ko bellitiɗo yo Allah waɗani en noon oɗo subaka hande de nde wonno Allah ko mum ko gasata cikkannoɗen hanki ko dañƴen hanki ko hono mum ala Allah holli en koñum ko jogii ko gasata nduɗo salminandu hande yettode woode ni Allah ala de ko ndi heddani en yo Allah rokku en fandinde ko mbaɗana ɗen e nder salminandu he ko sabu barki Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam sabu barki ceerno men cheikhna ahmad tijani radiallahu taala anhu sabu barkeji seeren ɓe ceerno sabu barke ceerno ridwanullahi alayhim jami'an ceerno men o ɗon eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah jurnan en gurnam makko enen de ɗum ko haaju men yo Allah jurnan en gurnam makko tawa ina wondi e cellal tawa ina wondi e sembe ha anniyaji ɗi o anniyani dental ngal Allah rokkamo yottinde dental ngal toon taw omo tawa enen fof eɗen tawa yo Allah waɗiran en noon sabu barke Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam yo barke cheikhna ahmad tijani radiallahu taala anhu sabu barkeji seerenɓe men e seerenɓe maɓɓe yo barke ceerno e seerenɓe mum اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل
إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرد المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
ومن أصدق من الله حديثا. صدق الله العظيم.